Pullo jaɓata mareede. Min mi jaɓata mareede, mi yi'a yawaare. Ɗum toye dese, ɗum resata ɗe. Ɗum heddi ɗen gaɗa. Wara an nder kuɓeeje ujunere, ujunere, mbi'a an na mara, a maran ɓe, no waɗo na? Ah, waɗata. Suka ma janngay, a hoore ma janngay. Maratako. E ɗum tiiɗi. En tinne ɗen bayloɗe. Anon aɗa sukaaɓe tinne, kolleɓe, tindineɓe to come. To. Findi noon ngol waylata woɓɓe. Nde ujunere hannde ko gaɗɗen hawrinde, en ɓuri yimɓe hemre. Bon. Mais ɗon jooni woɓɓe kay suɓi. Ay haa ɓe garɓe naati ɓe, ɓe ɓuri an en suɓude. Ɓe ɓuri fa. Ana ay de, ay, oyane, de suka pudde, ƴoyɗo fa Basaari o. De, no wiyetee ni kan. Suka ni ƴoyɗo Basaari on, suka amen de, dolɗo ɗi, ka debbo o. Ko waawi kosa hannde ko nafi mo no ɓuri huunde. Ahijo, de ahijo. Ko ɗum ɗum fuɗɗa, ko o naati den ɗon hannde. Kamɓe on no janngina yimɓe hannde. Abdul Hakim ñande nde fuɗɗuɗen, no wiyetee, Séville ɗo. Kamɓe won no janngina yimɓe hannde. Neɗɗo jannginta kan du janngina noon ne. Goonga. Mais sa jannginaama fa a resi fu golle ma waɗata, waɗata. Wona hano jannguɗo moddibaare, jannguɗo sukulu. Sa woppi tan ɗereeji ma ñande boppuɗa o hanti. Ah, hanti. Nanoy? Noon ni no. Woɓɓe heɓuɗo golle kan woppi noon golle mum. Golle ɗen hanti. Ɗum waɗi no haandi. Tinnoɗo, ne en ɓeydo, ne en ɓeydo, ne en ɓeydo, seɗɗa seɗɗa ni. Ngam tindino no tiiɗi. To ɗum ɗum haandi waɗe. Allah hoore mo wi yimɓe tindine, janngine. Annabooɓe hoore mo wi'a kana janngu. Janngu, o wi'a ɗum o janngata. O waawa janngata, wi'a janngu. Janngu fa o janngi. Janngine ko heddi. Anen ɗum haandi jannge, janngine. Ɗum woni. Hannde minen no min ngoodi ɗo sukuruuje. Ko min ngaɗi e école, anon wiyata ɗum, minen min ngaɗi sukaaɓe jannginde nokkuuje mum tati min ngoodi ɗum. Tati. Nde maratin leñol lume ɗo woni takkol lume. Tati min ngoodi. Ñande ko min ngaɗan invité garon jiyon. Sukaaɓe ɓen, hey, anndi ne en ngoodi anndal ne. Dabareeji woni en ngala. Ko ɓuri pullo anndal wala. Ko ɓuri pullo yiɗeede wala. Mais dabare wala. So dabare wala, le golle wala. Dabare nde waddata golle. Anndal tan waɗata golle. Kuuje tati woodi noon. Maane yiɗi waɗa ɗum, yiɗi waɗa ɗum. Noon yonki ma waɗata. Ɗum gaɗirta ɗum. So waɗi ɗum, ɗum ɗume ɗum laatoto. Ni woni dabare nde. Amma ummorto tan yan waɗa. Sa ummake ta o ɓelni, a ummake nde ɓelni, a fii ɓelde ken yan waɗa. A waɗan ko boni gaɗata ni. Mais sa a miilake fa a waɗi, a seɗiɗo, a seɗɗanno. So waɗi hunde no ɗum waɗata. So waɗi hunde no ɗum waɗata. To ni ɗum waɗata, ni ɗum waɗata. To so ɗum bone noon boppa. So ko wooɗi noon du gaɗa, ba so seɗɗano. Bone waɗete fa heewa tawa nafay. Ayi, ɗum waɗi no wiye, en anndi no yiite nanngilte, mais en anndaa nde nge ñifata. To wooɗi sanne, min jetti sanne président Elhadj. Oy, a hawninan min noon ne tawa ko gooto. Inchallah. Min fuɗɗiiɓe kawninta, ana gooto gooto. Ayo, min jetti sanne président e dow fillaaji lobbi, e dow gattude fa hannde hakkillooji ɗiɗo ɗi en naatooji kanɗi tawe pulaaku fuu gonɗo e hettini. E yewtere meɗen ne ɗon en heɓo faamana hinde yewtere lobbere mum, o haɓa dow faama hinde no e ɗum laati huunde ko teddi, ko woodi du fa hannde sembe sanne. To jooni kam, en ngaran fa baylude sakiraaɓe meɗen, seɗɗa gon ɗume noon mbiyata ɓe. Ko mbiya meɗen woni dey, tinnoɗen fa hannde. En gollay toon. Te en jaw ɗo ko gaɗuɗen. Te en jawi ko gaɗɗen, en njaha en gollata. Neɗɗo ko woɗɗi ɗum, ta mano dow hoore ma. Accu maneɗa. Ɗum woni golle. Sa a manama fof a yitan ko golluɗa. Mais sa a mani hoore ma, ko waɗa a mawnintirten dow majjum. Allah yiɗa mawninkinaare. Yiɗana noon gollowo, golla ko golli ɗum fof daara ke waɗa e huunde. A yahan yeeso. Minen ko min laati sukaaɓe, so min njehi min ngaɗoy golle min ngarti fof, min jennete noon. Mais tawi golle ɗe wooɗi. Amma Allah ɗewtaake ɗe booɗi. Ɗe wiyataake ɗe booɗi. A yennete noon ko jaasi ma a waɗa e bago. To ike gal ɗum ɓe heɓa. Fa keɓa ɓeyda. Keɓa ɓeyda, ngam ko mbiɗa golle, a yiɗi fa wiye noon maneɗa. So neɗɗo manama gollata kasi. Gollata kasi. Eyi, sukaaɓe noon ɓe baabiraaɓe mum yiɗi ɗum. Nafata. Debbo noon jiɗaaɗo, ɓiɗɗo on nafata, a yiɗi gaɗo hakkillo daaro. Ɓiɗɗo on nafata? Nafata. Ngam yiɗa memeede mo. Nde memuɗamo fu debbo on weltataako. A yiɗamo, a yiɗaka ni waɗi kono a fiya suka. Suka ma jooɗo. Ko gollata. Pullo gollata ɗum. Debbo waddane gorko. Gorko waddane maccuɗo. Noye gollirta? Mo gollata no yiita goɗɗum. Hannde mba ñawuji men jogiɗen ɗi en njahata noon. No en golla, en njaha ko heewi, mais en ɗum nafataɗe. Koyɗe yaheteno. Hannde sa ummake ɗo njaha, koyɗe fa njaha Benin. A wawan yewde. Arande yimɓe koyɗe yaɓata Benin wara ɗo. Yaɓa Benin yaha noor men, waɗa lebbi no wara no yaha. A ñawata ne. To annde ɗum hannde neɗɗo moteeje ɓutte ɗe anen jeyi. Loreeji mum no yaha. Neɗɗo waɗata, yaɓata koyɗe ɓole, paɗe wattoto. No ñaaƴa. To ɗum fu nafata ɗen. Ko nafata ɗen tan golleten hannde. Hannde no remeteno noon. Jiɗɗo remanno no jelo jogoto no rema. Ñalla no soppa seɗɗa gon tawa no nafa. Wallahi. No wuro woɗi fu dotti ƴamay ɗo fu jawdi mawni. Seɗɗa gon tan nafa ɗum. Hannde neɗɗo reman jayri muɓɓiri, machine watta rema. Arande toon ne'i rementeno. Mamiraaɓe en no jala, jooni machine remata. Anndal noon. Miɗo wiila hannde to ɓe gonno ɗo, ɓe mbiyan ɓe jii hayɗinaare. Ɓe jii hayɗinaare. Ɗum waɗi fuu no nafan noon, ko waɗi fuu gaɗen anen ɗum. Mais gaɗiren ɗum hakkillo, te en jeggitin ɗo ƴuwɗe. Neɗɗo so yeggitay ɗo wi fuu, anndan to yaata. Na noy? En jeggitin no puɗɗinnoɗen ni, jehen to. Ko darɗen noon, teddinen ko'e ɓe, ɗo wiye pullo noon. Pullo noon teddinaare wonduno. Mawni, teddina banndum, teddina beero waɗi, koɗo warino wuro mum. En jakkoto koɗo noon faa welto. Ɗum waɗi minen to gure amin to, hoɓɓe ɓen heddino toon. Hannde koɗo waɗi noon, déjà cabbi fete wuro. Illa toon hokkataake ba ndiyan ɗo. To ƴuuɗa, to jaata. Ɓiɗɗo so beero waɗi wuro ma, ta wi ɗum ko laati. Ɗum no jannguɗa, ɗum no gollata. A waɗino hay, ma min mi wino, sa waɗi heeso fof, a yiyan ko goɗɗo on laati. So goɗɗo waɗi weeri wuro ma, deƴƴu ni. Deƴƴu. So gujjo noon, so wultake waltita o gujjo. So lobbo noon, o modibbo noon, so wultake waltita o modibbo. Ni waɗete noon. Allahu akbar. He, annda, so waɗi balɗe ɗiɗi fof a faaman ko watta. So neɗɗo waɗi wuro fof, ɓe gaɗa hano ɓe jiyata, no ɓe jiya ɗum fof. Amma kamɓe ɓe goni ɓe tasko ɗum ɓe. Ɓe janngan joomum noon. So anen jooni en doggan tan no giddi giddi. Ɗume gaɗɗa, ɗume jannguɗa, ɗume gollata, ɗume gooduɗa. En ndaara jiiba joomum, wadde goɗɗum. Ɗum waɗi niɗɗo waɗa gaɗen heese heese. Janngeɗo tubaako nde no wooɗi. Mais te en lallu. En njiɗaana lallen. En boppu noon. A yi sa ñaamo nanngi. Neno yoofi. A heɓay. Ane en jogino ñaamo de boppuɗen en boppu neno. Neno ngoodu waawata jogaade ko faa tiiɗa. Anon jannguɓe ɓe min hollata ɗum. To on boppe leñol mooɗon, to on bayle, tubaako wayle woppay leñol mum. Woppay. Woppay du kasi mi anndi du ko watta. Wallahi. Ane en annda ko gatten hannde, en jiɗi ɓe. Janngoɓe to warti yiɗa dottiiɓe ɓe wuro. Yiɗa. Wi'e, "Hey, ba dotti o ko annda ko watta, ɓe annda fuy. Ɓe janngay." Nana no wiyete. To, dottiijo o du no wañi ma an ka a waylake en kaaɗo. Ɗum waɗi tampuɗen janngere nde en puɗɗuno mbiɗen kaaɗo janngere noon. Kaaɗo janngata. Kaaɗo janngata. Tubaako waɗi anen ɓuri yiɗde. Ngam anen ɓuri laaɓude, anen won taweteno no laaɓi, anen woodi ko ñaamete. Pullo ɗo yehi fof no jogii ñawdi mum. Ko min njehi Gana, min ngaɗi hawriinde toon enɗam. Laamiiɗo Gana o wi pullo ɗo waɗa e Gana tewti ceede. Pullo ɗo yehi fof heɓan dabare mum warde, heɓa ko ñaami. Mais ane leñi goɗɗi ɗi yahan noon tewta ceede. A yi pullo yehi remoyo Abida. Jogo leɓɓi ni min doddi gesa ka jaami. A yiyan ino wakki sawru mum ne'i haaja. Ɗum waɗi Allah walla. Ɗum waɗi ko tindinanmi ɗo anon sukaaɓe. Janngere nde, jannge. Mais te en boppu ko fina tawa. Ɗum ɗo fof woppi fina tawa, woppi hoore mum. Minen ma min, min debbo faa maayi, jaɓata naati nder suudu. Cuuɗi men huɗo ɗi. Ɗin o naata o fukko. O nanngina toon yiite suudu ndu nanngata. Ano hannde so o daɗi suudu ndu fof, o nanngina yiite ndu nandu jaawo. Dubiije, anndi ko wiyetee dubiije? Leɗɗe ɓutte ɗen adete wante to, o nanngina yiite to o fukko. Min mbiya mo, "Maama, wara naata suudu, pukkoɗa suudu." O wiya o naata o yanaande illa o maaya. Cuuɗi men ɗi yanaande noon. Yanaande noon. Ɗum waɗi Allah wallude. Anon sukaaɓe jannguɓe, tindine yimɓe ko laatto. Pullo hana jayɗo noon. Pullo darja woodi. Pullo innde woodi. Pullo gooto ta a yii ɗum tan nde nokku, a yi'ata innde makko, a tawa innde makko ɓuri heddiiɓe. Haandi teddine innde men ɗen. Daroɗen dow ko Allah yiɗi. So en tokki golle Allah ɗe, en mbeltoto. Mo pullo janngi hannde, pullo woodi seykuujo. Leñol fof alaa seykuujo. Jowro, pullo woodi jowro. He, pullo woodi kasi gollooɓe golleeji ɗuɗɗi. Ɗum waɗi ko ne mawnikino, ɓoppen mawnikitaare nde, gaɗen ko Allah wi. Tokkuɗo ko Allah wi watta bone. Leesinen hoore meɗen faa Allah Allah tawna. So ni a ƴetti fuu, neɗɗo leesini hoore mum fuu, Allah ƴettan. Ɗum mawɓe mbiyata, so a ƴetti, a deki dow ɓoppi fuu, goɗɗo wallete toon doɗɗo. Noon ne Allah ɗum ɗum. Sukaaɓe ga Allah baylo ɗum. Tindino yimɓe ko laati. Hana ke ɓoppen pulaaku men noon. Hana ɗo kayte en gollu noon. Golle. Ko tawɗen no waɗe fof gaɗen. Leeƴen gaɗe. Jiite anen ɗum ko nafata. Inchallah. Fofo maɗa. To woɗi sanne. Ɗum min ka mbin pulaaku. To woɗi. Min jetti sanne pulaaku anon wonɓe anon mbo gatti hakkillooji muɗum e dow filla ka ɗo on nani kongi mawɗi mawɗi ɗi dottijo meɗen. Kanko Alhaji Abdoulaye Tonga o waddani en mawɗo kuuɓal suudu baaba. On nani fillaaji lobbi ɗiɗo haani tawe en fuu gatte hakkillooji meɗen e dow iri ɗiɗo haalaaji lobbi ko wittinta e faa hannde e dow fina tawa meɗen e dow keña no keña dottiɓe meɗen wonnino. Anen bo hannde tokken ñemminen teppe maɓɓe, kan non o woni o eela en ɗon. ɗon, ane laatiiɓe hanne sukaaɓe jokkolɓe wooduɓe semme to dogga yaha warta fu, annuɓe du kanum bo faa hanne e woodi dogguduuji sanne, e woodi du semme kanum bo ko wowta ko nafitori faa hanne pulaaku mum, ko nafitorto leñol. On fu on jettaama sanne, kadi ɗo non laati hanne to men daranto on e dow filla ka ɗo, e dow yewtere nde ɗo. Allah kadi hewtina en e dow ñalaande wonde tawte e dow toɓɓere wonde nder lume maa de genni gonɗi kadi. Assalamu aleykum. Min sakke muɗum Hammadi Adama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam.